mabgal Fodeko e diwal Bauchi yaari joɗolle e suudu jangirde yayre e hukuma lamu pamaranga Bauchi ɗon to waɗi seyo e fukaraɓe suudu jangirde firamare ndu yayre. Ardiɗo Fodeko e diwal Bauchi injiniya Aliyu Umar Sambo hanko ardi yaruki joɗolle ɗen ɓawo mo yaariɗe nde ɓe ngolwata fere laamiɗo yayre Modibbo Kasim Salihu mo holli nanki belɗum mako e nonno joɗolle ɗen gaɗira ɗon to moyi seko wala mabgal Fodeko e diwal Bauchi waɗi bacci seyo ɗum hunde ko ɗum meeɗayi ngam yiki gongal mabgal joɗaningal hoore muɗum waddi wonde wallirre e ɗow suudu firamare ndu yayre ba mo toriɓe ngam yiki ɓe fa'a yeeso e wallutuki ɓe. Hanko ma nde mo wolwata arɗoji yayre entare arɗojo gunduma Birshi ɓe kolli seyo maɓɓe nonno hunde ɗum waddira ngam non ma on nanay hononde maɓɓe e tokkidiri. Ndan Usman Adamu mi woni arɗoji yayre mo littafi. To wala Usman da hande mabgal Fodeko waddani on goɗɗum kare faaki yeeso e suudu jangirde moɗon nde nokkure moɗon ko ngoye sabbungo gonɗa no nanɗa? Gaskiya jonde hande arɗojo littafi yayre ɗum ci gaba ɗum mi heɓi gaskiya hande mi wawata musultaki ɗum wallahi mi nani belɗum sosai na seɗɗa ba ɗum kungiya mi natti ɗum wasa bo iri ayyukaji majjum e alheriji majjum non no ɓe gaɗata hanjum gimi ya kamata mi natta nder nde hunde ciyaman tefiyan ɗum wi wasa daga rowani min gaɗi jonde ne sai gimi iri alheririji ɗi ɓe gaɗata ɓe ciyaman yi foɗoyan haade muɗum ɗum kungiya maɓɓe ɗum Fodeko mi yi'a iri abubuwaji ɗi ɓe gaɗata min ma ɗum wada a an ɓuri ɗum wadata a Ibrahim Abdullahi harɗo gunduma Birshi inde am. To ora wongal ardungal fulɓe wari walliti wonde nokkure ko shafi ko mimma mi anda noye nan ɗon bo ko ɗum waɗani on? Alhamdulillah mi yetti ya jomirawo wala ko mi wi'ata belɗum hayira majji mi hammaki wodi kungiyal ngol leñako fulɓe garaygol har hattude amin har ubiyangol waɗani min ko nandi ɗum ko ngol waɗani mi hammaki no ɗum ko seɗɗa. Alhamdulillah gaskiya wala ko mi wi'ata belɗum ira majjum wala ko mi ɗiwita ko mi wi'ata iɗo Allah mo dow ɓeydanagol hazaka e waɗanki leñaku ngam minon o wurtini jeydi minon fulɓe minon andi to min jeyi taro ko min nanata e ko o wi'ata min to amma alhamdulillah hande ɗum ko mi yi Fodeko waɗi to ɗum waɗiyam mi ɗanoto boɗɗum mi nana belɗum to yonki am har hande kuɗayɓe min ma hande garti iɓe manami wala ko mi wi'ata jenguɗo dumi. Ko ɓe gaɗani on? E hamɓe ko ɓe gaɗani min alhamdulillah min gino bono talol ɓe fuɗɗiri ka to amma alhamdulillah he min gifi ɗum gonga ɓe gaɗani min joɗolle to makaranta fattude amin joɗolle kewɗe sukaɓe joɗorto jangayɓe lalle ɗum ko ɓe gaɗi ko moye wari yi ɗum nanay belɗum to ɗum jiɗɗomi hanƴum waɗi mi yi ko ɓe gaɗi joɗolle ɓe gaɗani ɓe kebbinani min hol gotol gaba go wala ko min ɗiwita hayni min getta ɓawo maɓɓe nde molwata e tana ardiɗo on nder ɗengal fulfulde ballo Fodeko e diwal Bauchi Alhaji Safiyanu Dabo moyi nonno ɓe ngaadi hunde ɗum ngam non ma moyi to jomirawo jaɓi ɗum no ɓe fuɗɗu bo nanga al kuugal tan hangal wonta kuugal maɓɓe ba wodi kuuɗe fere ɗe ɓe dogginirta e jonde maɓɓe ardiɓe Fodeko e diwal Bauchi da Safiyanu Dabo. Inde an Safiyanu Dabo Abubakar mi wonta vice chairman ɗum kungiya ɗum Fodeko Fulɓe Development and Cultural Organization. Lalle hande min gari yere min gari kaddamargo goɗɗe joɗolle ɗen nde min gaɗi to goɗɗum makaranta ɗum ɗum yeyre ɗum min gari no goɗɗum lokaci min garani ɓe ziyara to makaranta ɗum sai min jokki makaranta ɗum min gi makaranta maɓɓe ɗum irin wodi bukatuji to nder bukatuji ɗin Fodeke bukatuji ɗin eɗi ɗuɗi amma min gi joɗolle ɗe nder bukatuji ɗin ɗi ɓe bukati ɗum ɗum lokaci min gaɗani ɓe alkawal cewa min gaɗa iyaka ko min mbawata waɗugo min daara ko min mbawata waɗugo to ɓangare wallide ta ɓangare amin tan je min daari min gi joɗolle ɗen tunde ɗe wodi muhimmanci ɓikkoy koye joɗo to leydi ha min fuɗɗira joɗolle ɗen min daara to hanje ɗen bo min gaɗi Allah hokki min dama min gaɗi hanje min gari min kadda mariɗe hande e ɗum nder kuugal Fodeko ko bo on yumu kawai ga on gi ko ɓe giɗi kenan waɗi gaɗan ɗum e to lalle ɗum kan e ɗum nder kuuɗe Fodeko ɗen ɗe Fodeko waɗata on ketake ballo Fodeko e diwal Bauchi on ɗum Safiyanu Dabo Ibrahim Muhammad Junguɗo Kode Radio International Entare TV diga Bauchi Nigeria.